Jikanom ko minema kedida ko nenema gila mema sinna ko sagam nanden bido yolelel jeri ko Allah rokiran bido ni ako meri Jikanom ko minema kedida ko nenema gila mema jikanom ko minema kedida ko nenema gila mbiɗa sikki min e Djibrilu way comme no minen jeyda e galle goto komin ƴiƴam goto nden noon ala ko mbawmi wadde so wona weltana ɗon kadi e wiide on kadi yon ñaago noon inchallah amin hen ñaganadema kay amin hen saabu ka ɓiɗɗo tedduɗo ka moƴƴo mone amin fa rokki ɗum respect ha timmi gila ɓamɗa arde e galle ha meeɗa hollude min so wona needi ɗum noon min ceerani e ñaganade kadi pendam kadi mboɗo yetta ɗum de saabu ko ɓiɗɗo umnuɗo ɓerdam kala ko jinmi guila subaka ha hiira ko hen pendam darata min kay jaknimi kay ko afamo kono noon pendam pendam kay dañat tan koko moƴƴi aɗa andi ɓiɗɗo debbo ne takki yimmum tan ko ɗum kono ko sehilam noon ko sehilam de min kay min waɗatami ni ko saare yaade kay mbeɗa min nana warta kam ni saabu min so yeehi tan de mi yeewete eyyi inchallah kono ɗaccirana ɗum ga yalta inchallah fulɓe ne mbiya wallahi no witno ni ha guese jalta nde guese naata noon tigui joni min ɗeɗo so naati tan sikkoma ho waɗɗata inchallah yallah moƴƴin Allah kadi newno fofof kadi waɗa hen moƴƴere waɗa hen barke ha heewa tawe ɗen saabu ka ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo yallah timmin inchallah rabbi a jarama nena yallah yoɓe moƴƴere a jarama saabu ka tedduɗo wallahi a jarama e kay a jarama yallah yoɓe moƴƴere a jarama nena inchallah penam so dañi o dañi alhamdulillah rabbil alamin ha pennam yaha Italie watta noddemo téléphone allo yaay amina e ɓuuɓol walla fewnu passeport ma gara poftoɗa Allah ko karim ne wawi wadde ko ɓuuri ɗum noon machallah andal o irkade ma ni tan mbatta sa tampinani mi daña haaji an ko ceerno salte jogorɗa ko Ew. Bella. Danni mo koy. Kam danni mo ko ci tam hada weddat ni. Ka ƴeewno ko mi yaay wala e tama. Boy. Combien ma calme fait. Ben, c'est juste que la vie est bizarre. Parfois, aɗa wawi jooɗo aɗa miijo walla aɗa yiya ko ganduɗa inama leyri Allah ni so ɗum arino no bone wo an ɗum wattama arrivé parfois joɗɗa haɗa miijo tan miijo wo tan ganduɗa walla haɗa yiya ko ganduɗa inama laaɓini so ari no moƴƴata parfois ɗum artami Leyla aduna hande o
kañum e miijoji gondi. Joomilaale. Jalika ango miijo woɗɗoyi koy Jalika ana ala ɗo de ono mi ala ɗo a eko miijoɗa nene ɗen ɗo tawɗa kam min juuɗi miɗe jaaki miɗe tampi warko jam ko jam wona jam yawema min de mi rutti kadi a jini ko minumami ko ñande hen mina Jibril mi waɗi feere ha nawmi ɗum min gondi ɗon kono kam o wi kam ko Jibril wasi waw dañ ɓiɗɗo ha nonde wi kam gila nden noon hakkilam o uddi ɗum honno wayri won te kam woni dañi lembel mum woni koriɗo machallah min de mbiɗa andi ko mbasmi ko dañ ɓiɗɗo kam tardini kam o jini ko o anda ndiga ɗum tagi de o adun kala ka haɗa waɗa walla haɗa haala yo won jam parce qu'on sait jamais an kam kalta koko woni walla wonko ganduɗa komi anda an kam an a famata haala min mbeɗa anda ka anda min kala ko ngandumi haalen haɗum andi sottam haydara kala ko ngandumi anda wona ɗum c'est juste que mi andum probléme aji galle ɗi yow mère o pa o ga mère o Jibril ga min e Jibril ga Jibril e Amir surtout ɗum ɗo haɗen tek mbimami gurdam no waɗi bizarre ƴewtan Jibril e Amir no mbaduno gila heɓe goni sukaɓe gila wiya dawa dawi eɓe gondi eɓe ɗiɗa haɓe mawni ɓe dawi ɓe mbaɗi construire entreprise maɓɓe ensemble hisi hande ƴewno hakkude mumen yahri ɗum ɗon tan sa ƴeewi ganda neɗɗo no wawi hiɓɓide parfois neɗɗo no wawi darade hedde ma omo haalda e ma gonda e mum cikka haɗum andi tawa anda ɗum ɗum hakkil wawa ɗum jam hulɓinide o tardini kam ni hen tani arti wi ko Jibril fawa Jalika min de ɗum ne tunde hakkillam o min de mara komi mawɗo jeeya wona e haala kono noon so haala ñawide yo nanɗe cellu tawi tan ko noon o wi mata kono an de fo e waade noon an kam wadde jaha ƴeewoya banggue goɗɗo ne wawi kadi taw jaha tan jiiɗoɗa banggue goɗɗo kadi min kam ko ɗum ɓuri kadi dalde ɓerdam ƴeewa kadi ɓaam honno wayata min kay mi fotini ɗum yaw watte anda hono hakkilam o wonno hono mbawanmi sukku neɗɗo goto tan gila nden miɗo waɗa suivre ɗum kay mi fonno dañ ɗiɗo ha tato sa ɗum neɗɗo waɗata gila nden miɗo woni mu tan ha hande o tardini kam min kam haalan ɗe haalaji ɗum hakkil wawa ɗum jaɓnen o wi ko mom neɗɗo celluɗo mum nanatano o sellani ko kangal okay kan tawi tan ko noon ganda kaaɗi areni sabu mbiɗa andi kam haala bonano mbiya miijo moƴƴinani mayde de min de kam komi mawɗo wone haala mi jeeya tawi mi fotani haalde wone haalaji kono noon ɓerdam de ñawi de parfois neɗɗo hayno wawi hay war neɗɗo ara jooɗo wala hay liggo hewani ɓerde neɗɗo ñiɓɓiɗi torop bon kalɗa ko gonga neɗɗo wawa andude neɗɗo ko Allah tan andi neɗɗo andi hoore mum kono probléme aji ganduɗe e galle he probléme hakkude Amir e Jibril
ala ko mbawɗa hen ala ko mbawmi instant oɗo yimɓe fof mbiyata ko min fof en jaggata ko c'est à cause de moi tout ça alors que je n'y peux rien ƴeew tan gila ɗe ngarmi galle ha joni galle o fuɗɗi jiɓodirde ƴeew Jibril hay so miɗen dohlu ɗum o wiyata kam haɗa andi yitere nden gorko ma ardatno an ɓuuri andu sa yalti bo walla hen dardeɗa hay so tawi wona ko min waɗi ɓe cikkata ko min waɗi par ce que mbita ɓe ɓoydi gila ɗe ngarmi galle o ha joni fof boñi te min penda ñande fof ƴeewam koko fewnata mbe ɗum eto waɗa kala ko mbanmi tan jiggulam taki mbanmi ɗum e jaggude famille am par ce que pour min ɗo o koppe famille am comme yayam e bawam e mawnam gonduɓe nder galle he ɗum taki penda affaire on muusimi instant oɗo somi wiyama tan muusani mi haalnanima ko woodi ko te sindo ko sagam ɗum yaratani min ko muusi kam ko hen tan woni ko noddumi ko Jibril ma wonɗon hene miijo e jalikawa ma artuna te min mo hakkilam o miijaaki sa wuttade ngon wuro kono mi dañi ko yinnomi ko dal moƴƴi min gondi ɗon ɗum weli kam anda noon mbeɗa andi mun ɗon hina o weltima de si yo artir hakkille mum minamo yomin cekkide jaam tan jali kam ko ɗemgal arno e haalde fof toni gayni min de mbimi ko Allah ala ko ronki neɗɗo ala ko wawi kono ha joni so neɗɗo ñawi memboto tan neɗɗo yo won maccuɗo hoore mum aɗa wawi kadi jokkude safara jokkay kadi yiilade anani ne wawi taw ko o yii ko taw o yeeyani ɗum ne wawi ko o yii ko taw o yeeyani ɗum firti ɗum tan ko jokku safara tan an jokku tan jara yeeso Allah e wonde moƴƴo wasata no Allah waɗi min de ko ɗum woni yiyandam ok ɗum momi foti ɗum waɗ ko ɓooyi kono mam ɗum fuɗɗoni hen fo mi ƴewɗo goɗɗo so nden waɗi ha hakkillema ɓuura deeƴi non mbaɗani eyyi aɗa andi hunde fof kadi koye saaha mum saaha o so yonti tan weeɓat nden haqqille ma addani kono ɓari ko joni Allah addi ɗum jokku golle tan min mbawmi wiide jokku golle gosoraɗo serta e lawde ma waɗ non nene ay so Allah hoddiri hakkude ma e Jibril ala bawɗo hadde so Allah kadi innani ala kadi ko neɗɗo wawi hen kono fof woppi jungo Allah kala ko Allah waɗi ganda ko ɗum ɓuura saɗa ñaago Allah tan yo tan no ɓuuri am ɗum tan basito ma nanima nene kono Jibril dal yomin nanidira jaam tan ɗum dal woni ko mbawmi lay Leyla ko kalɗa ko ko gonga malgré nous ko yahat ɗo ko welani mais ala ko mbawɗen hen te a haale nder konngol ma mbiɗa sinno ko sago ma yaratani hay minen sago ma woni sagoji amen sonno ko sagoji amen yaratani gati min mi firtu tan jimi Jibril e Amir ne jaata te cihlagal maɓɓe ngal ne tiiɗi tiidgol gandanɗa hoore ma ɗum ɗo potano yeebade ha cihlagal maɓɓe ngal bonnira ni kono noon Touba ko wiyat ni tan l'homme propose Dieu dispose kono wadde ko maaro ko noon Allah yidiri ɗum an ala ko mbawɗa hen minen kadi ala ko min mbawi hen an garangal ma ɗo hay probléme goto addananima so wona weltare ya artir hakkille ma guitta ɗiɗo miijoji fof e hakkille ma ganda an a natti wonde goto Leyla komin coynitono ko woɗɗi ko ɗum gaddanɗa amen min jiiɗi ko gona e dow jaam gussa miijoji men ganda moƴƴani e ma ko heddi ko hakkude mabɓe ma Allah waɗi hen sutura ma Allah newno ha newo fof ɗum ɗo fof ko yewta wonta tan ko cimtol accu ko miijoɗɗa ko way ngara lawƴen
mi yiɗa yiide maɗa wayni wallahi so andino ko ngandumi ko ma yalto am Ablaye mbimi oɗo ɓiɗɗo gonɗo e galle he ko ni tan ɗaccirte onon ɓiɗɗo gonɗo e galle sowona Jibriru hol goɗɗo ko Jibriru tan de wayi ɗon fotani waade Jibriru yo wone galle tan ine hanɗi kino walla mi yini ko kangal o hangama hamo pari Jibriru ne jogori tan bonnude aduna muɗum ine jogori tan bonnude avenir muɗum tan aɗa yeewa ɗum tan aɗa futtini guite ma aɗa ƴeewa entreprise mum nana hande boni mi wiyata boni kam mbiyatmi ni ko burjitima saabu boni ha pari e goɗɗum hay goto anda hande oɗo ɓiɗɗo holko nandal han ko seeɗa hedde ni woni hankkadi mata o rondo paɗe makko aɗa hucciti hen aɗa ƴeewa aɗa futtini guite ma aɗa ƴeewa ummo hen guila law on ca guila diwani juuɗe ko ɗum mbimi aɗana ƴeewade ko bonata an Jibriru kala ko are mum walla kala ko heɓi ɗum ko an waɗi ko an o goto waɗi goɗɗo a rendani so liggey makko boni kala ko bonirimo goto ma immi saabu an hande mette Jibriru aɗa andi ɗum ko metti Jibriru ko aɗa andi ɗum dow noon ɗo ganduɗa celiɗa wadde hen feere a ŋatani a ŋurani a haalani a ɓaaƴani ko an o waɗi sa jaaɓi ko an o waɗi sa salima ko an o waɗi saabu Jibriru aɗa andi ko metti ɗum holko banni Jibriru metti ɗum ko jaligo jaaɗo o jaligo dow ɗo artani ɗo e galle he o dañata jaam mbaɗɗa andi mi sikkano ɗo wadde a arti inchallah a wayram min bo min tarim ɓosiyaji kewɗi mum kono baɗoro ma mi yiyani ɗum taw kandu noon gilla min heddima ha joni Ablaye artir hakkil ma ko wonno ko hanki wonani hande mi cikkuɗa ko ɗum wodi min gandu ɓoye juuti enen battinte inchallah woto baggu hoore ma fa mawɗo kelli faada a nani ko mbimami ko ko wodana hanki wona hande ɗum waɗate inchallah min nani moɗo bamma mon ɗo nanɗo e bisimilla aleykum salam ɗum wona Ablaye a selli ba jam woni ma bisimilla mbaɗɗo tampere an gonɗa ko wayrude ɗo bisimilla jam mbaɗɗa ɗum ndiyam ya koɗo ma tan selli kam jam woni to yimɓe galle mbaɗi Ablaye ana yeehi de babu a salminama haddata ko jaam noon ko an saabu ko an haɗi jaligo jooɗade an haɗi jaligo jooɗade e suudu muɗum jali ko ɗo e gallam he eyi jali ko ɗo arta ɗo e gallam he ko ɗum woni ko wattinto wadde mbimi tati memata jeegom gallam o ene yeehi ha feewi ha dari ɗo foti darade te an a yi Leyla nani ko koriɗo min nodda mo ara o kiitaɗo o bonno reedu ndu min mbaɗa jaɓa ɗum
ko suguñe deedi walla ko suguñe kay om an andu ko pijirɗa an hulani Allah de oɗo gila yalti oɗo galle hay goto andano galle wayi galle ñamaka galle yaraka galle lootaka galle fittaka ala fof ko neɗɗo waɗannoɗo henna nde woni ɗo nde dañi ɗum hande ɗum ala hay hunde wotere hay hunde wotere ande ande comme an noon ko mbawɗa ko aɗano waɗa huurde hippude maɓɓude e bonnidde ko ɗum mbawɗa kono noon saɗa maɓɓa oto de oto yejjinne kañum koko maɓɓa noon hippano ƴeftuma nde ari ɗo nde ƴeftuma townuma weddima dow waɗanma ko jiɗɗa defalma ko jiɗɗa hokkuma ko jiɗɗa o meeɗa waɗande ɗum ko jinni saabu guila o adda ɗo ha hannde ko yimɓe gaddirnoma ko waɗani ɗum holko waɗi ɗo hol foof ko waɗi ɗo ko addirno ko waɗi ɗum min holko waɗanimi an aɗa min ko jiɗmi waɗanimi ko wannanimi ɗum aɗa juumite oɗo garɗo ɗo en sallah jaaɓi nana jogori jibinde galle ha heewa a yini nana e lawol kanko guila o adda ɗo ha hannde ko kiitaɗo haydara ala ko waɗi ɗum hiitanimo de yo arde yonti yo arde yonti an kam mbiɗa an jali haala jali ka so haalama tan an hankkadi gona e sumbude aɗa sadio wanno ko pawata e makko ko woni ko ala e makko koɓe makko tan koko woni e makko wona gonga wona gonga ko kaalemo fof woni e a makko fawani e makko ko woni e makko ko an o kay fawi ko woni e an ƴetti ko wona e makko pawɗa e makko jali kam gila min goni sukaɓe ha joni ko Allah tan waddi amin mi yiɗɗum tan te Allah tagi guinden ha joni o yaltani hakkilo gila nan Allah ñawani dewgal ngal kontinani gila nan ɗum ha joni mbimi yimɓe artan mi haaldama saabu Allah ne seedi ko woni ko hakkulam e mum koko tiiɗi komi ɗum jeɗɗu tan te Allah tagi ɗum wonɗo ɗo kosɗam a jarama Jali de hokkonom Jibril resa toon kono ndeke dokkum ɗum ko galle tan nde andanamo wayi te probléme wona e Jibril wona kadi e jagama ko yummum Jibril jeyi tan gaddi koyol maɓɓe mbaɗe nder galle jeggiri Jali comme mbindama ala tan bone mo yiyani toon mbimani bone tan mo yiyani toon ala yalti moƴƴi baba mi yettino ko mbaɗannomi ko wani eyi ara jewte nani ɗi jarama famide wona mbiɗa yiddema ne hedde Jali wallahi koko tiiɗi baba mbimi so tawi e joni so tawi tan ko ɗum sellinta Jibril walla so tawi tan ko ɗum waɗata Jibril wona neɗɗo ganda Jibril ma haangue walla maaya kono Jali ko ɗo e gallam hen nattata ɗo jamais ɗum ko min mbi noon joni noon joni wadde noon jarani kadi huccita aɗa wiyami haaldo walla haaldo hokko kaldam e makko an anda ko poɗɗa wadde kay ma haalane tawde an anda yiiɗi galle ma woodi ko woni hen aɗa an no Jibril wayni est ce que mi noddi joom kalanɗamo yo ittuno wayni ɗum oto toppita ɗum min ko haalandam nde mi waynotama ko so mbeɗa haala moƴƴi nani ko mbaɗanmi ko wona an wonnatami ɗum min mbaɗanmi ko devoir am te an min mi andani min ko waɗatami tan woppude haaju jam tan mbaɗa ara mbaɗa haalda e ma kala nde kaldumi ma mi dañata hen ko ɓen mi arat mi haalanma haajam rutto wontanami a haalani ko amto tan mi haalani ko sa haali ko amto tan min nanata joni amnoto ko gartugol Jali ka ɗo en i gandade ɗum wonta wat abadan dayman dappan an kam Jali ka wonta artuɗo e oɗo galle mimani an holmo ndesɗa ko Jibril ndesɗa walla ko Jali ndesɗa walla ko min ndesɗa oto yejjin noon gomi koye haalandemo walla mi fofto min addi lelnimi ɗo ko foftade mi haalnima mbimi saɗa yiiɗi foftade andi to jahata saɗa yiiɗi foftade aɗa andi to jahata poftoyɗa toon eyyi ya min mbeɗa andi to jahami Jali kay nder gallam he ko ɗum wattinto wadde jamais au plus grand jamais Jali ka yo faalaka haɗanno min ko ɓuurmi aña aduna foof neɗɗo kalkintoɗo neɗɗo so haali haala yo tiiɗo mo jiɗmi anndu beele ina tiiɗema beele gille ma ina kedde Jali par ce que a yiɗino ɗum ne wawi yaha resiye ganca walla tikka ɗum fof mbeɗa yiɗi laaɓede soko gonga e ma bawo ɗum kam yo hakkilma deej saabu an kam a humpaka mbiɗa yiɗi Jali mi rewi hen ha tampuɗi
wadde ko kalan ko koko tiiɗe am mi sikki so ɗum tiiɗano am mi arta mi joɗɗa ko duuɓi poɗɗi ni miɗe rewe mum a faami mi haalni ɗum jooni ala ɗum mi taraki kono mi yiyani baaɗo ne jale yiyani sabu o ko Allah waddi amen ko jiɗgu tigi koko ngannduɗan koko tiiɗe am wadde noon sinno ko sagam jaggiranami hen yo amma o dañi par ce que jali ko an jinno ɗum rokkude gonga o wi ko jibril yiɗi ɓiɗɗon tiiɗe baaba wallahi gonga ngabbima e gille mum min dañani hen woni ngulɗo noon ko min ƴetta décision so jali jaaɓi so jaɓani so yiɗi so yiɗa komi dokkowom ɗum ala ko wawi ɗum hadde noon hakkude hoodere rañe ɗum kam pellita a dañi kono sindo ko sagam baggidiren muta mon dañi ko jiɗɗen ko ayi debbo yitta wowat te gorko il faut jogo konngol e gallem wona abbade ko weeli ko sukaɓe poti abbade ko weeli jinnaɓe maɓɓe par ce que min meɗa andi ana wona neɗɗo bonɗo te jali wawa dañ ɓurɗom wadde min kay ko haɗa ni ko mbiyanmami jaaha keflaɗa inchallah kalnaɓe poɗɗa haalan gadda jinnaɓe ma so jali jaaɓi so jaɓani so yummum jaaɓi jaɓani komi dokkowom kuma pellita ka dokkaɗo mbaɗa hakkille ma jali hande haɗi kam wonde debbo ma tan ngal humaka mi fawanima hay hunde goɗɗum jinmi tan yo jali yalto galle o faami rokkirɗoɓe fungo so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñoheɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓine aduna maduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooma rokkirɗoɓe fungo so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesnani diraga irtaga jibaga irtaga wona ɗum reni dewgal fof ko goga megandi ɗum dewgal fidirtake jiɗɗo ma teɗine